batterie majunooɓe Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni ndam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urang-urang musdam derkale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Jew, jaafɗa kam de robino woni sokano joni noon ko ndiyam ɗam arti ko joni woni yuppa ɗum nani dille mum ɗon ɗum ƴeewoyde wallahi ko noon kay kono amadou jaabum ko namtonomami nane ko namtonami ko de ko ni yaari hande subkore pinmi jonggom ari salmanimi min goni haalde haala Amina par ce que Amina waɗi ko ɗo kam haɗa andi c'est pas normal addude ɗo fof po mi anda ko policier mi anda pol kilo mi anda ko 6 cuuɗi fof mbicite joni min goni haalde ɗum a pare o yafni kam min mbi ɗum ala probléme par ce que ko ɗum seytane joni noon o jooɗi ɗo o wimi an ceganiji ma ɗi juuti haɗa andi guila kam mais Sofia min kam wonani adduno joni noon o yehi addoyi koltorɗe makko e afruji makko pawmi hen koyɗam o woni ittandemi ceganiji Allah waɗi noon Sofia rewi ɗo yi ɗesi en hul kam tawi goho ndeke debbo on hulɓe ni de Sofia ay darimi de seeɗo mi naata nder peron he o yawti appareil Boukari ari Boukari noddi ari laawi pourquoi ɗum pourquoi on ittanma koygal ngal seeɗa helal ngal jaggi weddiga o jonggom watti o weddi kadi jonggom watti wonti coowa hanti hakkude amen mbiɗum an wat seesi jogo hakkille o wimi komi mawɗo sayi komi mawɗo bonɗo ala ko haalani hande kam o boni am neydi trop Boukari kam meeɗa kam ni wat jibinami koye joni min goni ɗo meeɗa kam ni wat o laawi mbino min ka ko laawotɗa piwno ittugol cigineji kay mataw kam jeew ɗum kam fotano won probléme kono amadou Boukari hande no jeeri mumuni mi meeɗa yirude ni Boukari mbawona won ko hirdema hakkude ma e jonggom min kam kirtemi e jonggom min kay probléme am hande ko Sofia eyi ay raabi wat sees tan mi haalan ma Amina wima noon he curki jam Amina kay ko an tan ɗefti jikku mum jogiɗa o ko on jikku o jogi kono min mi cikkanno min oɗo goggo makko somo waɗa hunde o noddami o haalde yam ɗum e moƴƴi min ma tawam ɗo min mi buusade maître moɗon ɗo jooɗi bisimilla ma onon kam min mi anda mi najat mi anda ko hollum raabi onon mbiɗon ko ni tan oppirte an ɓiye ko waɗi fof tan aɗa wela ɗum moƴƴi subhanallah onon kam min kam mi najat walla ko hollum onon Amina ɗefti cumci muɗum fof tan nawa Amina kañum ko omo selli walla hollum ari Amina onon ɗefta bagage ma fof nawa subhanallah ay min to yimɓe paade oɗo Amina Amadou ko min tanema noon jewtidde Amadou on hakkille ma ko woni jonggoma
Amadou de balle ko balta e sal an goto way kono hakkille ma nene jongoma de ceew hani min andira kam bandiyaga ala heɗum tan gonɗen ko yewtude jimmi tan kalna ham gonga ande mbaɗɗami ko bandi Amadou ko namnaldi pourtant aɗa wawi resde jongoma de ceew haɗa min jiɗmi kalnami hakkudam e Sofia min mi anda mbil jongoma ko debbo bo billay ko itta haajam ala e jongoma a faami Amadou heɗumi ga yiyana jongoma no taƴanma cegineji ma ne lawƴanma koyɗe ma mbiya hakkude ma ala hakkille ma ala e jongoma taƴgol cegineji kay mata hay hunde ala hen min ƴewno mbawmi rang sudde ƴewno ɓandam ɗum way hannde wallahi o yurmami tan min kam ɗum jaggumi sabu min kam ina lardani ɗum len yitere te aduna ɓooyata ɓooya ha mi yiɗodira e jonggom wadde mbaɗa sesa jara hakkille sabu Bukari o wi galle o ni heewi cahnagal mi anda noon ko wiye galle he a faami cahnagal galle ɗo noon de o wi kono mbeɗa andi kam Bukari kam omo andi Fatima no feewi o hanga ko jinnaka sabu no jirumi Bukari hande ni min nahayimi Amadou ɗum tanno kam wiide yomi arɗo mi yewtida e ma laɓɓinana ko ɓowlata e hakkillam ko ala min kay ka ɓeydi jibde par ce que tawi galle on heewi caahan te min kam ɗon mbala misal ɗo kam neɗɗo wawa ɗon naata gonga noon galle on heewi hande rewɓe ɓe gonda ne worɓe mumen woni fof no wawi ɗo kewde kono min sikkani wadde moƴƴi min de mbinomi ko hande yomi ar mi yewtida e ma tan ɓayde ko noon mbiɗa dendi kilama dogui haala ka tan a dogui haala ka ha noon de balle aɗa ƴeewa ayi daw debbo moƴƴo noon kono noon ƴeewde wonko yiyata de jonggom ham gorko kuɗaɗo Allah tan jas tan añata jonggoma jonggom no ko jiɗɗo e faamu kono noon somi heeɓi jonggom barke rasulullahi jongom kom cohlunoɗo e ma no feewi te ko an paddatunomi ɗo gelnani jongom walla mi lorima jongom ar hirsuma e ɓe jurmoɗa worɓe ballami saabu Allah ƴeew gila ñande kaldeten haalayal kal ha han ɓiɗɗo gawƴal yawtani e hundu kam he minum haajam ala hen minum haajam ne boni hen Bokar an ko jinmi haalidem ko ya oppam tout tranquille cela kam sele wencet min komi goppuɗum tout tranquille neɗɗo ay so woppima oppa ɗum a te Bokar ko ɗum woni yiddema e min non Bokar neɗɗo so yiɗi neɗɗo wona ni waɗata te min mi haalninoma déjà kalno hakkulluma mi geenol c'est fini wona mbo rutto caggal ma ani jongom andi saabu Allah e nelaɗum ay ɗum ɗo ɗum suwa toon heɓoy jongom min sika yimeɗa waɗa won hen gueɗe ko ɗum andi tan yen cuurit andi yo procès men o taƴ kono noon annene sika yi an ƴeew jongom ka juul ka ɓi juul te an ka debbo moƴƴo ka neɗɗo korko jogueɗo gandal annene kay wonko potɗa famude ka haalanaka Bokar mi wawa haala so gonmi ɗo ko joni gartumi hooramde ne muusi jinmi ko foftade hokkami ɓenna jongom am sen nanodiri sen jeehi nder mi defanma attaye mi sohlani ataye ma woni komi yiiɗa jinmi tan ko oppede mi deeƴa puusa lawol ngol mboɗo ɓenna ey way jongom woto waɗam ni Sofia welani ha welani kono Amadou tampi Sofia mata yiyani Amadou no way ƴewto walata ɗo yo Sall mi ñaaguima oppumo waala suudu ma min mbeɗa andi jikkuma ka neɗɗo moƴƴo omo wawi walde toon taw o mematama kono ɗum yoɗani omo wonde fasiraɓe makko e galle omo waala e o Sall yoɗani a Sofia nden jeew hande noon wonko kalda yomi yurmo Amadou kono nden jeew jimmi ko duttinen kaset o seeɗa caggal sabu Amadou kala ko mbanmi ɗum hande ko kanko ñamnuno kam ɗum nde gummotomi galle babam de
nenam kala ko haalanno kam e nofram somi ari yomi jooɗorno e suudam ko noon jooɗirimi Amadou so tawi teddungal mi totti ɗum ha timmi so tawi ko hurum mi totti ɗum ha timmi kono min Amadou holko yoɓi kam Amadou hoyni kam dow fasirabam anat fawi hen yitere ma Amadou manki kam respect Amadou joƴƴinani place mum Amadou heɗaki kam Amadou yurmaki sababun holɗum Allah rokkani ɓiɗɗo mi haalani haala ɓiɗɗo Amadou yalti boowal ene waɗa ko wela ene haalde e rewɓe wona o jogonno addude ɗo ko debbo est ce que mettini min Amadou ha aduna o firto mi yurmotako ɗum mi yaafotako ɗum par ce que kanko ñamlimi ɗum dara noon dara tan saabu Allah jonngom saabu Allah e nelaɗo mo jonngom dara ko min kaldata hay so wonani hay dara min somi yeelimomo hunde jonngom okkami ɗum an wallam komi jeliɗoma jonngom komi jeliɗom walliram saabu lillahi wa rasuli wallam annen jonngom anne yurmimi anne saabu Allah sa yurminoma hoorema ɗum fof tawata men fof ɗo mboɗo ɓenni jonngom woto waɗamni piɗɗi ɗam woto waɗamni ɓingel nena waɗa waɗamni yo hakkami Amadou o bone fof ko Amadou fawi min ñiri mbalɗi gitene ersini ñande wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano muñodiren ko digal welani jonngom woppi kam jonngom yeehi ndeke kalata ko fof ko ɗum gonga mum tagi ko digal welani feram boni Sophia bi astafurlah Sophia an mala wona julɗo nen jew min komi julɗo toñaɗo min ala ɓurɗomi wonde julɗo e aduna kono Amadou ko toñimi te Allah ne seedi ko toñjomi ko wonno ko woyi ha ganduɗa oɗon ɓappine hakkude galle tan jaaɗaka ɗo accata moon gartuɗo ko ɗo tawtata mo oɗon mbusti kuluɗi tan oɗon ceŋi guri yimɓe oɗon ɓuuco ƴiƴam mumen oɗon goo kadi yeeyi mumen he aɗa andi kalnami mo ay caay sayagal mon ngal e cokotagal mon ngal e naafi gueere mon nde jaltine kam hen ha laaɓa tos min wona gueƴ mon de te galle o cokotagal ngal gongal he an noon gonɗa timmin cokotagal fof beela ɓornoɗa ngal robbayal bangal fabiyon ɓowdi ya sengtomi de mi haalnimon ɗum noon yew billahi wallahi meɗe nder galle he mbeɗa heeɗo kala tande dofuram okkimi neɗɗam mon ŋaaɓi tan wi Bukari billahi wallahi somi hirsani ɗum tan happaka memi lesdi yomi sooɗa tubakoɓe jaar ɗum kam heeɓi nomi gandon ɗum ha a jarani fuccit guite jarani hoɗon kam puccit guiteje ɗe de mi haalni on kalnami on kono gasi de marmon dawaji co ya Allô? Allô? Oui, ça va? Oko holio? Fassa! Ñiyan fassa mane maɗo e leydi he? Ala wat ses. Mbaɗo ko jam? Joni. To gonɗa? E mboro mare joni. Mboro mare. Fassa! An ko mbaɗɗa ɗo ko? ko ɗum noon mbaɗanmi
est ce que aɗa andi an kalno mbaɗɗa ɗum ɗo haalis seset ko woni non wacce attends ala haalis seset anda woɓɓe nan yas ko ngaɓotota woɗ parce que min tima desi parce que min mbaɗ andi ɗum kalno mbaɗɗa ɗum hakkude me Bokar c'est fini c'est terminé min kam wonta dardimi a wawa dejo wawa haalis seset an ko min e ma ngoni ɗo jikko ma o moftuma eninde ɓe enen gandotiri laaram ga hey ndaram ay ko woni e ma o ala he min ko woni am ko ala he ma ɓayde an ko jikki mbita joɗɗa gonaɗo an andi ay min noon mi hangaka ay gorko mo ganduɗa okkani respect debbo mum ƴetto debbo mum fiya ñamminta horsinta no rewarane sukaɓe rewɓe no wiya ko ɓen yiɗi on simi jaggi mi hirsat ha maaya mi yewta mi yaha haajam a fami ko mbimami Voilà, tu n'as rien compris. ouais, Absolument rien du tout. An, tu sais que déjà min, ça wari dum déjà hakuna me bokay. Woni gasi. Opo mi hala. Non non, écoute-moi. jikuma lawo ust mim ust Déjà wata kam desi, ara wono do ma wadam calmer hein. Ah non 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 non. Écoute-moi d'abord. Gina nar hala mbor hala ara jabo. Aron ko jimmi hala dem dum kam kalno mbadda dum hakuna me bokar c'est fini. Déjà mbida ko décision deftuda. OK, pas de ceci. Min non a suudi kam jikkuma déjà Amadou Soko pullo jooɗo jontare yoɗo mooso so weltinimama tan bertoɗa horma bundu gurdam ma o ko cukaleki tuksel woni koye saaha muɗum warko mbawɗa warko mbawɗa wadde ko machallah seydi so okkam an halko jiɗɗa okkede mi rokka ɗum ɗum jiɗmi ko yiɗi ko mbaɗanama ɗum jiɗmi kala ko jiɗɗama waɗanma ɗum jiɗmi ko 3 millions 500 mbiɗa 3 millions 500 3 millions 500 mi rokkima 5 millions a jarani kam ɗum min ko welma tan welimi non har min yaadi ma yi restaurant ha pare kirtire na pare puɗen yaadi ma yi restaurant kirtire ha pare puɗen ɓennude jehe e so pari ara way ara ni d'accord inchallah jongom ɓayde Allah hawridini en ɗo mbeɗa yinno wonko jewtitɗen seeɗa jong non min ɗe balɗe wonko mbaɗi sentir haɗa ara heddam haɗa jooɗo heddam eɗen defde atta haɗa kam ittan tigui jongom an ko woni ala an ko mbanmi ko welanima walle holko woni hen non mi yiɗi anda tan ko ɗum yahata wadde ɗum weldemi walla ɗum mettidemi mi anda ko ɗum woni Amadou min komi dimo mi jitta hankam ala fof ka waɗanani mi noon a faami kadi min garmi koye galle mo toon tawmami kadi Allah waɗi an e joom suudu ma on mbawrani donc ko mbatten ataye walla ko jewteten ɗum mi sikku ɗum haydara ala hen heddoro yimɓeɓe sa waɗi ɓe kaala sa waɗani ɓe kaala an wat ko poɗɗa wadde ko tan heddoro mo foni haala tan ko wela te aɗa andi min e ma gilli ngala hakkude meɗen kadi min mi yani hen haydara de walle ko ɗum tan de mais wona goɗɗum d' accord min ɗum tan jinno famde ɓayde wona ɗum kam ala probléme ko ɗum tan de te Amadou caggal so ɗum ɓenni mborino hande jamma inchallah min e ma jalten jinmi noon mbanna kam kossin mo ala hay nokku mbanna kam caravate mbaɗa parfum kala to jaaɗa rewɓe ɓe odoro ne heɓa ɗumen ko paaɗe aɗa andi noon surprise haaletake sa haali tan a bonni ɗum hande jamma mbaɗa préparé inchallah jalten anani eyyi jongom yo ngol moppu ma yo ñalle jam ko Bukari wonan miñam diwat tem ukko o hay goto wa amen hadde wona kono an kam Fatimata est ce que kanne no ƴeew Fatimata wallam tan saabu Allah wallam de wallam
a wawa won laakar ma mbiya han ganda kewi ga sa sohli ɗum a artat ɗo joni min woni caméraman surveillance mbiɗa he ƴeew salamu aleykum sika sohli andu kewi ɗo e wori he a artat keɓa ɗo mbaɗa faax min a jarama moƴƴi onon mbiɗon ɓe yimɓe kam koɓe suuk ñaaɓe walla ɓe koɓe cagale cayɗe walla ko ɗum onon peeri gallem gandanɗa hoore ma kala ɓurɗo heew caɗele tan wi totta bandu Dukay yenema duk tan haɗa sow ɗoka ne dugay ɗo tawata ma taw ala gilngu hoore an merde way Bukari an Min guittaɗo on kadi ittan cegnayyi tan hanti mbiɗa tan yo darga dar min ko woni hakkadam o Diom, Sophia ça va? Sall A fini? jom waali jam Mawɗum kay. mawɗum kay Aɗani? mawɗum yanande kam ɗo Bukari Mi yahanimo ɗo de. Mi soynino mum naane ɗa e hakkude galle. ko waɗat toon Min kay mi andani. An kam nden jew kanko kadi ko wondi hanki. ɗum de jeekimi Sophia Fatima to? Bukari de min jewtidino oyi kam Fatima ko yeehi yangue Kawlax Est ce que wona yewende Fatima taggimo hanki wullude mi yimɓe ni. Min komi jogui caɗele de. hawni de Sophia Min mbeɗa mi yalta comme jaho mbeɗa jogui réunion. yeeya e dow jom garta e dow jam Amen, merci. ok ha ɓoya jarani o futti jiɗɗon makko ɗum woni noon ko wiyete ko sukña ñamat ɓinguel ma ha para aɗa walluma e wile amadou mi joɗo heñoram ha ɓernde ala ko mbatta gara gadda ceega noon ma cippa hen mbiyande cokket mbiya yaade min sippi an mi an merde ƴeew kala miiɗe wadde ko ɗum joni kala ko jiɗɗa ko ɗum sa yiɗi lappude kala ko miiɗa ko ɗum tawe nanta a famata kala ko jiɗɗa ko ɗum amadou kulatnomi ko hen a hurti ɗum ha laaɓi de billahi sa renakini ma en mbaɗ ɗum ɗo e hakkude galle ha saf an woni hon an lelni he an lelni immo tawi ka gorko ummo amadou renomi Awa- amadou wat suddin nguru Mi anda. nguru mo gonɗo hakkude men amadou wa heɓoy lakar heɓoy lakar an yiyata lakar an ha Bukari ndeke won ko woni hakkude ma jongam ha Bukari he yewno ganti kaldirɗa e am mbimi foftinam ko an haalanno mbeɗo heeɗo kono hande ko an heɗotomi noon fof de ko bone ma amadou wona Fof de ko an. joni Fof ko an. jam regal jeyta ɗum woni Fatima ala ɗo sa yiya diwo nder galle Fatima wasi ɗo won eyyi amadou o bone fof ko an oɗo musiba fof amadou ko an min noon somi welama mi adda ɗo ujunere debbo on okkanimi kalis on okkanimi naggue ko min jeeyi hooram jeeyi garam amadou wallam de walle kam tan sotorno haydara watta ma wallahi ñande tawi ga nder galle ma andu allah ko laka wona wonde ko e mbimi an foftin yimɓe fof ko an Amadou mbaɗi an ko Amadou ko an rokkata Bukari jongam rokkani ɗum de Bukari yii jongomi yiɗi ɗum naate mum wi ɗum yo ar ɗo ko mbanmi hen ko wonimi hen mbimi wallam fof ko an Amadou Bukari yaha ittoya jongom adda ɗum e galle heɓe corbodira hay goto anda an kay ko Fatima o haalanno ko fof wadde ko gonga joni minen teyi minen teyi jiiɗi mbeɗa Bukari yiɗi ko mawmi he ko mawmi e Bukari mbeɗa wawi had Bukari yiɗ jonggom wawi on mbari yimɓe wawi Amadou an woni mawɗo bonɗo min jinmi garɗa ɗo kamne yiɗi addi ɗo ko woni hen hot probléme o woni wawi on mbari yimɓe wawi on gonɗo ko lemsene wawi an woni mawɗo gayiɗo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Sophia, ça va? Jongo ma ça va? Aɗa selli? Ça va bien.
an kam ɓe wonmo poɗɗa ɗo e nangue wulnire ay de won réunion mo potmi yaddo association amen o ok Sofia mi ƴeewi mi ƴewtindi gila kalen mam hakkude me Bokary ka change an holko mbanma jongoma min haydara waɗani kam c'est juste que Fatima je me mets à sa place parce que mbaɗɗa ko hay debbo goto joɗaki suudu ha miije ɗum eyi Sofia mi nani haala ma jaafoɗa noon min mi haaldani ɗum ya jab walla ya tikku walla ya welto min ɗum ha jamala hen hakkude me Bokary noon ko hakkude me Bokary ko wonano waɗi ha paari ko minen jiɗidiri noon ɗum noon inam aadi ala ko wawi hen ɗo noon gartira jabbere ma woni an woni Fatima suma baalen ko mbiɗa ko balɗe joyo artani e galle he jeni kom to foti yaade jeni mi woni mawɗo kellifaɗo ala ko data ina yalta galle o balɗe joyi artani eyyi ay min Dieynaba caɗelem fo omo andi ala ko cuuɗanmi Dieynaba so tawi noon gila nden ha hande ko ɗum jaggen ɗaham mi anda ko kalami de jongoma min ɗum ɗon musani kam à ce point de Fatima ko sehilam kadi kanko e hoore makko sottini ɗum welatamo mbiɗa yinno wiide tan neɗɗo aɗa wawi yidde ko jiɗɗa ko tawa waddi hen teere e sutur kono haalni kam min noon mi jaɓata injustice min kalto gongo woni ko toon gonni ko ɗum ɗon tan ok min noon ko jinmi haalandemi a famdiri haalandemi gongo kala ko mbaɗemi an a famdiri haalandemi ɗum so tawi noon ɗum ne musma ko haajuma kadi tampi o addi ɗum e o galle tan ko tasde ɗum kono ma tawam ɗo min mi jaɓata fenade o anda caɗelam noon omo waɗami ni min o tampinta kam Dieynaba wallahi o tampinta kam mbiɗe tampere no gondumi nde tan yoni kanko andi haaju makko wallahi o tampinta kam ko wela fo yo waɗ eyyi wallahi min mi Dieynaba tampinta kam mbima ko wawi wiide mo fo muña yaay muñal waɗi koɗo haaɗi mi wawa à chaque fois somi dañi ko muusi kam somi ari mbiɗa haalat ma mbiya kam yo muñ comme tampuɗo mi natti waw mbimani kalna kam ko ngoyɗa Dieynaba ay so Allah fawima won gueɗe a jabarat ɗum Allah amata wona juulɗo min mbeɗa jaaɓi ko Allah waɗi ko yaay wona question ɗo wasde won juulo de woni ko neɗɗo waɗi koko mbawɗa muñ waɗi ko ganduɗa a wawa ɗum muñ wawa wonde wawa ñande foof tan mbaɗa ko ganduɗa hubbinat ɓerde ma neno bona ɓerde ma ne ñande foof mbiya yo neɗɗo muñ mande muñata koko gasata mais ko ganduɗa chaque jour ina ɓuura ɓeydade ɗum mi wawa ɗum muñ simnomi ƴeewan mbadde Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, mille problèmes. Sirni c'est la yadibe. Famille, mille problèmes. Boni cordigal, boni endam. One combino dami, one combino dami. Hey, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nanjala